ko adi fof ko bisimilla moon e dow inde Ngano ko weltare no feewi no feewi ngallo ñalawma par ce que Abou Ndiaye ene wayno ko hoore amen en tant que ɓiɗɗo horlanajo ene wayno ko ɓiɗɗo gannaji ni fof gorum mi bisimimo e dow inde imam mi bisimimo e inde jeunesse rewɓe e worɓe assalamu aleykum rahmatullah mi hokkon imam amen e konngol mi hokkon kadi e jeunesse amen ma won ko hokkaari hen inchallahu rabbi hasa assalamu aleykum rahmatullah bisimilla moon ko adi fof e Ngano onon e hoore sete moon hono Abou Ndiaye amin jetta Allah noon amin jetta gonɗo sababu jettugol moon ɗo hono Fatimata Samba Diop amin mbiya kadi yo Allah junnanmo hono nde ɗo moƴƴere ko kanko rendinno Ngano fof o waɗi ɗum yettode wotere waɗi ɗum jimol gotol e raɓɓiɗinade haala tan ari ɗo faddade on onon ummiɓe Madina Gounass ɓe ko imam Ngano ratib mum e yaadiɓe muɗum joom wuuro Ngano e settodiɓe muɗum e sete Madina Gounass noon Madina Gounass ɓoyde danide nagge magge wooti orol Madina Gounass ɓooyi fabade julɓe gilande Allah darni seydi Cheikh Siradi Dine mo rabbina Alaji Mouhamadou Bou Saïd ayyadahullahu aw rahimahullah wa nasara nde Allah darnimo tan Allah itti niɓɓere e Fouta Allah itti heege e Fouta Allah itti mette e Fouta Allah itti caɗele e Fouta ha joni ko ɗum jokki ko Allah rokkimo martabatul baqaw martaba mo gasara ha daranga kanko goto heeɓi ɗum e waliyaɓe darde makko waliyaɓe ne keewi kono walijo martabatul baqaw mo aɗa holla ŋaas ko Alaji May Saïd goto waliyaɓe noon ne mbayno leydi wona kanko tan wonno waliyu kono martabatul baqaw ɗum noon firi martabatul baqaw firi ko heeɓi hunde koko heddoto ha darga gasara neɗɗo fof wonko Allah hokki ɗum ene jogui ɗo haadara kono Alaji May Saïd ko Allah hokkimo ko haddara koye darga ko noon wayi ɗum wiite martabatul baqaw bisimilla moon noon onon nelaɓe hoolaɓe Abdoullahi Wolle bisimilla moon tan ɗum bisimilla Madina Gounass bisimilla kadi nelaɓe Thierno bisimilla maha an Abou Ndiaye mere noon waɗanima koolaɗo de ko dokke Allah sa yi neɗɗo hoolama juuti ballal Allah ne hen yo Allah heddan ɗum ko juuti amin bisma ma e hoolare nde ɗon amin bisma e wondemo horlanaji ene wayno kan Nganonaji amin jiiɗi noon haalande on holi ɗo jooɗi ɗo hande ko imam ratib Ngano hono Abdoulaye Abouli lomti ko bamma kone wiye Sidikli woɗɗani kanko min kaalawo komi miñi ko ɓiiko komi goto e ilmeɓe he imam ratib noon Ngano ne waɗi jama 5 imam ratib ko mama Sidik ko kanko totti kanko woni mawɗo jama 5 ɗo kamɓe fof almeɓen ɗo ɓe gari bismade noon tawde innama hen Madina Gounass hay goto heddaki kala almamin ɗo so wonano ɗum noon so wonano ɗum ma woɗ arɓe ma woɗɓe garaji kono kala bawɗi piiɗi won taweteɓe mi salmini délégation Alaji Abou Ndiaye sa wi Alaji Abou Ndiaye a wi Ablaye Wolle Ndiaye e délégation mum guila seremɓe meɗen tedduɓe ha e animateur en animatrice en minen foof emin ɗo e nalankoɓe mi limata saabu somi limi mi juumat taw mo goppumo ko on ponnomi adorade ɗum noon délégation arɓe ɓe foof en calmini ɗumen en mbiɓe bisimilla mabɓe e Ngano kadi ko yettude Allah ko dañƴen ɗo henno ko jiilotoɗo ɗo waali e jiilotoɗo mo waali duudu suudu rendintaɓe jaafuɗo konngol he enen fof jiiloton ɗen ko dañde forage guila e winduɓe lettoruji ha e rewɓe ɗa ndewiɗa e min garɗo arde e mabɓe o fof ko gotum yani e men ko goto anni e men ko goto Ngano ko Ngano men ko enen fof ndendi Ngano ɗum noon ko ruttuɗon teddugal onon mawɓe son kaali min mi fota fawde hen konngol hilifaɓe meɓe jooɗi ɗo henna ɗum ɗo ko Allah yeeɗi hen ko Allah yeeɗi hen Alaji Abou Ndiaye Allah ne waddi min e makko emin guurdi jamma e ñalawma subaka kiide oto mo dongnanmi o ko Allah inulaɗo mum e saabu fittano makko kanko Alaji Abou Ndiaye kanko yettini caɗelam Ablaye Wolle Ndiaye Alaji Abou Ndiaye yettini caɗelam e oto jahannomi koye kalandoji e taxi ji kanko ittimi hen oto mo dongnanmi o ko Alaji Abou Ndiaye Allah inulaɗo mum e Ablaye Wolle robiñaji min mbaɗe e nder ballel ɗi Ngano fo seedima robiñaji 5 nen toon fof ko Alaji Abou Ndiaye e Ablaye Wolle Ndiaye ko kamɓe mbaɗi ɗum jiida e kaalisaji mbaɗeteɗi e haajuji ɗi fof ko kamɓe mi wawa haaldude nde wonno awluɓe mbi mbawa haaldude ɓuure koddaɗam Aïssa minne mi wawa haaldude ɓuure mabɓe jinmi wiide ko yadumen mabɓe hande woni balɗe 5 koɓe dokkata foora suuji e jumaji e jamaji ene mbayno leydi koɓe ñoltata ñolde ene mbayno leydi ko ɗum tagui mi wiide gaare e Ngano emin jogui caɗele foora saabu ko ɗon jeyami nokkuɗo fof waɗa e hunuko muɗum nde kalanmi Alaji Abou Ndiaye fowani hen dande so wona yooɓe bindu lettre so mi ari ɓe tottan mi anda caɗele mabɓe on saaha ñawden no yimɓeɓe ñawdirante ni ɓe ñawdirane hono noon ko ɗum addi ɓe ɗo
ɓe payi ko horndolde koɓe heñiɓe ɓe tardi ɓe poti yaade kono mbimi koɓe jahatama ɓe ndewa ɗo ɗo mbootu dasa leydi muɗa ɗo mbaddene mabɓe no fuutankoɓe mbaddata e mabɓe ni ko ardi fof emin mbiya on Allah jarama on jarama e ngal ɗo jaɓɓungal jotngal mantinigal amin gandi noon ko holon jeeyi ngal ɗo jaɓɓungal jeeyi ɗum ko ceerno men khalifa men ceerno Elhaji Amadou Tidiane Ba yo Allah ɓoynimo ɗo e jeese men wondude e cellal jeeyi ngal ɗo jaɓɓungal ko kaw men tedduɗo hono kaw Alhaji Abdoulahi Wolle Ndiaye kono wona minen ɓe wollomtini ɗoɓe ko fonno haalede fof bandiraɓe kaali ko ardi fof ko musidagal gongal hakkunde men ɗam en ɗam gonɗam hakkunde men ɗam e koddigal gongal hakkunde men ngal ɗum tagi goto e men fof so tañi dañi moƴƴere ene yiɗi artirde e bandu men amin ponno arde ɗo hay so tawi on ñaagaki min yomin gar ɗo taw kadi somin gari ɗo taw komin addorɓe fodde ko cohluɗon ko sibabu ndu enen fof ken gotum no mbiɗon ni Fatim Samba Diop nde o yiidi e kaw Ablaye Wolle e jiidugol mabɓe gadanol o haalnimo haala Ngano o haalnimo caɗele Ngano ɗum mankani lebbi 5 walla 6 joni no mbiɗa ni kadi ko gonga Jeeyi Oumar kankone ko horko ƴero ɗo kanko wonani min ɗon kanko jogui commission horko ƴero o kamɓe jogui forage uji ɗi kankone kadi o haalni min nelal mon ngal kono mbiɗon ni enen foof mbimomi yo jogo lettre uji mon ɗi hande paami arde toon fof somi arima on tottam mi yiya on saaha mi yettina ka Ablaye Wolle Allah waɗi min gari ga e diwan o amin poti yaade horndolde amin gimmoro wuro Soogi kanko Fatim Samba Diop o wi so tawi a addani alay saago jehen ha wuuro amen Ngano ɓe jiima jiyaɓe ko ɗum woni ko addi min ɗo min keeɓi lettere min keɓani lettere ko wonno fodde hakkunde amen e mon ko min mbaɗi min jettini ɗaɓɓande nde kaw Alhaji Abdoulahi Wolle Ndiaye o wi on so ina hawri e welede Allah mami mbaɗɗo forage so hawri e welede Allah tawi kadi noon no kewi wiide e kala sahani wona politique min gardani ɗo e inde politique min gardani ɗo e inde fenande on min jaaha komin mbi ko wasa waɗede wona ɗum addi min ɗo ko saabi Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam kanko baɗowo o hay wiyede jarama nde o sohlani ala kam ko haali ko heddi ko ɓayde noon kon ñaaguiɓe en mbaɗi ko mbaɗɗen ko o wi en so Allah jaaɓi eɗen jogui jorto moƴƴo to Allah jomiraɗo subhanahu wa taala wonde ma en dañ forage ko ɓooyani min gara ɗo min garta ɗo min ñalla walla min mbaala min dida noon forage o so hawri e welede jomiraɗo heddi ko amin mbiyo Allah jarama koko hiiri amin paɗa barmacce min poti joftede ko horndolde min jiiɗano yettade jamma kono mata ko ni Allah hoddirani min amin jaaha amin joftoya toon so hawri e welede jomiraɗo eɗen jetta wuuro ngo fof onon fof mbiyon Allah jarama on jarama